Inna ko tulde wonde hakkunde mana jeeynge aljanna. Yimɓe ɓe ngannduɗaa mana bonɗi maɓɓe no moƴƴi maɓɓe mana poti, ɓe naata jeeynge, ɓe naata aljanna. Ɓe mbatte wono ko ene wiyee Araf. Ɗum noon ko tulde hakkunde jeeynge e aljanna. Sahaa ko nguleeki mana jeeynge ne yettooɓe. Sahaa kadi mana ɓuuɓol aljanna ne yettooɓe. Comme no Fuuta ɗi siwaade ni. Nguleeki mana ceeɗu e jaangol gabbuɗo. O wi makkiyatun, kono makkiyankoore. Illa so wonaa. Wa sa'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. So wonaa ɗee ɗoo aayeeje jeetati ɗen jippi ko Madina, ko heddi ko jippi maana ko Makka. Walla aayeeje joyi jippi Madina, ko heddi ko jippi maana ko Makka. O wi aayeeje gonɗe e simoore he, 205 aw sitta ayatin, 200 maana aayeeje 5, walla 206. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaruna. Wa kam min qaryatin ahlaknaha fa ja'aha ba'suna bayatan wa hum qa'ilun. Bismillahi. En ballikini mi innde Allah, Arrahmani, joom yurmeende, fewno huɓtidinde to aduna, Arrahimi, joom yurmeende, heeraniinde maana julɓe to laakara. Alif Lam Mim Sad. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah anndi ko muuyi e oɗo alif e lam e mim e sad. Kanko anndi maana ko muuyi heen. Kitabun, ɗum ɗo de maana ko deftere. Kitaabu o ko khabar li mubtada mahzufin taqdiruhu hadha kitabun. Ene hoddire ɗon, hadha kitabun. Kitaabu o wona maana khabar. Hadha o wona maana mubtada. O ha o ko harfu tanbihin. Za o wona ismu isharatin. Mubtada'un mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Kitabun ko khabar. Marfu'un wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirih. Ɗum ko bannge nahwu. O wi kitabun, ɗum ɗo maana o deftere, unzila ilayka, jippina e dow ma, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo Qur'aana de, ko deftere ummoriinde to Allah, fewde e maaɗa. Fala yakun, wota laato, fi sadrika, e becce ma, harajun, ɓitteere, minhu, yettinde oɗo Qur'aana, wota satte maaɗa, yettinde oɗo Qur'aana, yettin maana ko Allah nel ma. So ko tan maana ɓe njaɓaani Qur'aana o, ɗum ɗon de wara addane maana mettinde. Haa mbaasa yettinde ko Allah nel ma o, li tunzira bihi. Mbela haa njeertinira oɗo Qur'aana. Wa zikra, mbaajoroɗaa Qur'aana o. Lil mu'miniina, wonande gooŋɗinɓe Allah. Wiyamɓe an Muhammadu, ittabi'u, ndewe, ma unzila ilaykum, ko jippina fewde mon, min rabbikum, ne ummorii to joomon, nde ñaawooje Qur'aana, wala tattabi'u, wota ndewe, min dunihi, ga Qur'aana, awliya, maana faami heedooɓe. Awliya maana heedooɓe, walla waliyaaɓe ɓe ne njamira on, maana ko Allah yamiraani. Wota ndewe ga maana Qur'aana, awliya maana heedooɓe, maana oɗon ɗofto ɗumen to bannge goofi Allah. Qalilan, famɗi, ma tazakkaruna, oɗon mbaacoro maana oɗo Qur'aana. O kam heewi, min qaryatin, maana yimɓe, maana gure, ahlaknaha, min kalki maana ɗen gure, fa jaaha, ari maana gure he, ba'suna, leepte amen, bayatan, maana jamma, aw hum, walla kamɓe, qa'iluna, ɓe ñallini, woni maana njollo, woni naange hoore. E yimɓe maana gure, maana ɓennunooɗe, ɓe njeddunoo nelaaɓe Allah. Min kalki maana ɗen gure, ɓe heen min kalki ɗumen saanga jamma, ɓe heen min kalki ɗumen sahaa njollo, woni naange hoore. Wa ma kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimina. Wa ma kana, laataaki, da'wahum, maana noddaandu maɓɓe, idh ja'ahum ba'suna, idh ja'ahum, saali are maɓɓe, ba'suna, leepte amen. Way laataaki noddaali maɓɓe, illa so wonaa an qalu, nde ɓe mbii, inna, minen, kunna, min laatiima, zalimina, minen de min tooñi maana koye amen, e salaade e min wona Allah. Allah wi, "Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim." Amin payi maana naamnaade ɗiin maana leƴƴi maana nelanooɓe, holko ɓe njaabinoo nelaaɓe. "Falanas'alanna alladhina." Amin payi naamnaade ɓeen ma e teŋtineede. Nuun o ko nuunu tawkiid wiyetee. Ay fala nas'ala, hay en payi namdade. Tawi anna o ari e ko teŋtinde mana haala ka. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Wallahi hay en payi namdade ɓen ma ɓe nela fewde mumen. Woni mana hono leƴƴi ɗi, hay en payi namdade ɓen. Mbela annabaɓe jetti mana nelal ngal Allah nelno ɗumen. Wala nas'alanna al-mursalina. Wala nas'alanna al-mursalina. Hay en payi namdade kadi nelaɓe mbela kamɓe ne ɓe jettini ko Allah nelnoɓe ko. Fala naqussanna alayhim bi ilmin. Hay en payi mana qissare e dow maɓɓe, mana e gandal. Min kalnaɓe dendagal mana ko ɓe golluno. Wa ma kunna, min laatayi, ghaibina. Nde ɓe nela nde kamɓe nelaɓe, minen de min birnaki. Ɓe nelaɓe jettinde min gona wirninoɓe. A faami? E leƴƴi jettintende kadi, e on saha mana min birnaki. Saha min namdima. Ha wona mana gandal mana peeñ. Kono e bangge birnini kay, hay hen hunde mana min majjani. Wal wasnu, ayno peesirgal, yawma izin, on ñalawma. Al haqqu, ho goonga, on ñalawma de peesirgal mana golle moƴƴe. Ko peesirgal mana goongal, mana nunɗungal. Faman saqulat mawazinuhu, kala mo balayse muɗum heewi mana hono moƴƴi. Fa ulaika, no ɓen, humul muflihuna, ɓe ngoni mana malaaɓe. Kala mana mo golle mum moƴƴi e bonɗe mana peesa. Moƴƴi ɗi ɓuri heewde bonɗi ɗi. Ɓen de mana ngoni mana malaaɓe. Faman khaffat mawazinuhu, kala mana mo balayse mum mana koyfi. Bonɗi makko ɓuri heewde e moƴƴi makko. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ɓen de mana perti mana koye mumen. Ɗo wattani maɓɓe mana o jeenge. Bima kanu, sabu ko ɓe laati. Bi ayatina, ayaji amen. Yazlimuna, mana aɓe tooña. Walla mana aɓe jedda. Wala qad makkannakum. Wallahi o goonga min kimnani on, on ɓiɓɓe Adama, fil ardi, e leydi he. Wa ja'alna lakum, min mbaɗani on, fiha, e leydi he, ma'ayisha, sababuji mana gurdam. Onon mana ɓiɓɓe Adama, min kimni on e dow mana ndiɗo leydi, min mbaɗani on hen sababuji mana gurdam. Min mbaɗi hen mana ndiyam, min mbaɗi hen mana kene fuɗa e leydi he, oɗon ñaama hen. Min mbaɗani on daabeje, oɗon mbaɗɗo hen. Min mbaɗi mana weeyo, jiime moɗon, min gaddi mana keneli, ene hokka on poofaali, ha mbawon mana wuurde. Kono qalilan, famɗi, ma tashkuruna, oɗon manta nemaji Allah. Qalilan, famɗi, ma tashkuruna, oɗon manta nemaji Allah. Ay ko Allah haali ɗo o. Sen mbaɗi hen misal. Sen mbaɗi hen misal. An ka miskino. O ala hay batti. Patron goto mana arema. Patron o wima. Ar gayi min o ma wura min. O noyi mana wuro maɓɓe. O mahi ɗon mana galle mana mawɗo, galle mawɗo mana jaaƴo. An waɗi hen mana kuɓeje, an waɗi hen mana robiñaji, an waɗi hen ñamde, an waɗi hen mana yardu. O honnuma mana e galle he. O wiya hoɗ mana e oɗo galle, ñaama hen, mana jara hen, toppirɗa mana leɗɗe ɗe, toppirɗa mana ɓesnoje ɗe, mbawa wurde hen. Oɗon patron, holko mbawɗa yobde mo? So wona mantude mo kanko patron o, ƴeewa kala ko yiɗi, e on sa mbaɗanamo, kala ko añi kanko patron o, e on sa ƴeewa woɗɗitade. Ko noon neɗɗo mana ɗi siwaade e oɗo aduna. Noon kay. Ko noon kay. Wala qad khalaqnakum. Wallahi, hono on min tagi on, onon mana ɓiɓɓe Adama. Min tagi, o min tagi bamon Adama, summa sawwarnakum. E on sa min gamni on e keeseje mana wabira mon. Summa qulna, aleytu min mbiyani, lil malaika, wonande malaikaji. Caggal min tagi mana Adama, min mbiyani malaikaji, usjudu li Adama, cujjene Adama, jankinano ɗe Adama, fa sajadu, ɓe cujji, illa Iblisa, so wona mana Iblisa, on de mana sali mana sujjande Adama, walam yakun, o laatayi, mina sajidina, koye sujjanɓe Allah mana o jeeya. Qala, on sa Allah wimo, ma manaka, holko hanma, Allah tasjuda, nde cujjata, idha amartuka, saha nde jamirmami, an kam Iblis, holko hanma sujjande mana Adama? Qala, Iblis wi, ana, ana min, khayrun minhu, min de mana ɓuri Adama moƴƴude. Khalaqtani, sabu a tagi kam an Allah, min narin, e jeenge, wa khalaqtu, a tagi min tinin, mana bakkere, bakkere kay, jeenge ɓuri ɗum mana yode. Wadde Adama kay, Adama haali mo sujjandemi, wona min haali sujjandemo. O wi dani kanko mana Iblis. Kono hay so wonaani juumre, a tagaani hoore ma, ka tagaaɗo. Misal mo mbaɗɗen ɗo hannde o jooni, maana patron no yiima, maana e galle muɗum, waɗiimo toon, ene ñammin ma, ene yarnu ma. O addi maana goɗɗo, on ne kadi waɗi ɗum galle he, omo ñammina on, omo yarna on. So yiima ya heed, maana les, maana goɗɗo on, poɗɗa tan maana o jaɓde. A haanaani wiide kay, alaa min kaari ko min addi mo e galle he. Ko min addi. So wonaa so wonde o heewi kanko wiyata ko yo yaltu. Yo, o yaltat tan. So a wii kaari kay min mi wonta les kaari. Sabu min adii kaari hoɗde e galle he. Tawata heen ko yaltude galle. Kaari he a jeyaa galle. Tawata heen ko yaltineede. Kanko woni Iblis, ko ɗum heɓi mo. O sujjanaani Iblis, sabu maana kanko ɓuri moƴƴude. Kanko o tagaa maana koye jeeŋe, Aadama tagaa koye ɓakkere. E on sahaa nde no wii noon, qaala Allah wii mo, fahbit minha, waɗde yaltu, maana e aljannaaji. Mbaɗa a saliima heddaade e yamiroore am. A saliima gollude ko mbiimi ko, yalte maana aljannaaji. Wa ma yakunu laka, haananaani ma, aan maana Iblis, an tatakabbara fiha, nde mawnikintoɗaa, maana e nder maana aljannaaji, walla nder maana asmanuuji. A haanaani mawnikinaade. Mbaɗaade galle janal, on haanaani mawnikinaade. Fakhruj, yaltu, aan maana Iblis, innaka no aan, mina sakhirina, aan de caggal hannde, jeeɗa koye hoyɓe. Caggal hannde hankandi, teddungal maana woodanaani ma, haa darnge daro. Qaala on sa nden Allah wi noon, qaala wi kanko Iblis, unzurni walla anzirni, muñanam, ila yawmi yub'asuna, haa ñalawma darnga, haa ñalawma ummital, taw maana mi maayata. Muñanam aan Allah, juutna balɗam, mi waasa maayde, maana haa ñalawma ummital, njoɓaami ko kala ko ngollunoomi e golle moƴƴe. Qaala on sa Allah wi mo, innaka no aan, minal munzarina, jeeɗa koye muñanaaɓe, kono ko ila yawmil waqtil ma'lum, fewde ñalawma ganndaɗo, buurgol maana garaniiwal, ko ndeen maayata. Ene wayno kaa ɗo haala. Barakallah, Jallo. Ene wayno kaa ɗo haala. So a rentaaki mbiya, Iblis ko yinno fuuntude Allah. Sabu Allah wi kala neɗɗo, ma men kaaɗe he maayde. Kala fittaandu, ma men kaaɗe he maayde. Te kanko mo jogii fittaandu. O wi Allah yo muñan mo, haa ñalawma ummital, o maayaani. Te ñalawma ummital so ari, maayde alaa caggal mum. Jooni noon so Allah muñanii mo, haa ummital, o maayaani kanko Iblis, o waasi maayde. Te Allah wiino, kala ko tagaa ma maayi, so maayaani, on waawi wiide, aan de Allah ko mbinɗaa o waɗan. Allah wi mo alaa de, mbawi muñande de, kono fewde ñalawma ganndaɗo, ñalawma buurgol garaniiwal, ñande denndaangal tagoore maayata, ma maayde denndaangal tagoore nde. E on sahaa nden Allah wi noon, qaala wi kanko Iblis, fa bima aghwaytani, sabu ko mbewnuɗaami, aan Allah, njuutnuɗaa maana balɗam, ay wone bakkaade. Wone bakkaade kanko Iblis, on bakko. Moƴƴatnoo kay so tawii aɗa yiiloo jam. Aɗa wonnoo e galle. Aɗa wone neema a yaltinaama. So tawii aɗa yiilnoo jam kay, poɗɗa ko welnaade joom galle. Kono wonaa kay e bakkaade. So a bakkiima a fii heen becce ma, a yawataa naattinere e galle. O wi kanko Iblis, bima aghwaytani, sabu ko mbewnuɗaami, la aqudanna lahum, wallahi mami jooɗano ɓiɓɓe Aadama, siratakal mustaqim, e laawol ma poocingol, mami falo ɓe kamɓe ɓiɓɓe Aadama, mi haɗa ɓe maana gomɗinde, mi haɗa ɓe maana yaade e laawol ma maana poocingol aan Allah. Summa la atiyannahum, mami ara e maɓɓe, min bayni aydihim, e jeese maɓɓe, wa min khalfihim, maana e cagle maɓɓe, wa an aymanihim, e gaañaaɓe maɓɓe, wa an aymanihim, e gaañaaɓe maɓɓe, wa an shama'ilihim, e ga maana banngeeji maana nani. Mami arde maɓɓe kala maana bannge, so wonaa dow e les. Woni bannge, mami arde maɓɓe jeese maɓɓe, maana e cagle maɓɓe, e bannge ñaamo e bannge maana nano, kala maana peeje. Mami arde maɓɓe, eɓe mbaasa goongɗinde o maana aan Allah. So wonaa dow maana e les. Kono toon o waawi heedde toon. Wadde o waawa lommbaade hakkunde maana juulde e yurmeende Allah. Yurmeende Allah ummorto maana ko dow, walla ummoro maana les. Wala tajidu, a tawata, aksarahum, ko heewi maɓɓe, shakirin, ene manta. O wi tani kanko maana Iblis, a tawata ko heewi maɓɓe kamɓe ɓiɓɓe Aadama, ene manta neema ma, aan maana Allah. E on sahaa nden o haali ka ɗo haala, Allah wi mo kadi, ukhruj minha. Qaala, Allah wi mo, Ukhruj minha, yaltu maana asmuuji he, walla yalti aljannaaji he, mazmuman ka ñiŋaaɗo, madhuran ka goɗɗitinaaɗo maana yurmeende. Faman tabi'aka minhum, kala e maɓɓe dewɗo e ma, kamɓe ɓiɓɓe Aadama, la amla'anna jahannama, mami hebbin jeeŋe jahannama, minkum e mooɗon, ajma'ina, denndaangal mum. On sa Allah wi, wa ya Adamu, e ma Adamu, uskun anta, naat maana aljanna an Adamu, wa zawjuka e cuddiiɗo ma, maana biyeteeɗo Hawwa, an e joom suudu ma Hawwa, naate aljanna, wa kula, ñaame, min haysu si'tuma, kala ko njiɗɗon maana ñaamde, e oɗo galle ñaame, wala taqraba, woto ɓalloɗe noon, hadihi sajara, maana kiiɗo, maana lekki, biyeteeki maana hinda, kiiɗo de maana woto ɓalloɗe kiiɗo lekki, woto ñaame heen. Fa takuna, laatoɗon on sa so ñaame kiiɗo lekki, mina zalimina, jeeɗon maana koye tooñ. Nden Allah naatni Adama maana e Hawwa, maana galle aljanna. Allah yo ɓe ñaam, ɓe njara, ɓe neemo heen. So wonaa lekki ngoori, Allah haɗi maana kiin lekki. Kono ko on noon, Allah haaji yo ɓe naat aljanna. Maana yamiri ɓe, yo ɓe neemo heen. Kono en jeyaa kadi e haajaade Allah. Alaa e sago ɓe njalta e aljanna heen, ɓe paata maana leydi. Ɗum tagi maana seyɗaane dañi e maɓɓe laawol. Woni Allah wi, fa waswasa lahuma sheyɗan. Seyɗaane maana na soksokini, maana e nder maana ɓerɗe maɓɓe. Liyubdiya, mbela o feññina, lahuma wonande ɓe, ma wuriya, maana ko suuri, anhuma ga maɓɓe, min sawatihima, maana mettooji maɓɓe, woni maana awraaji maɓɓe. Wa qala, wi kanko maana seyɗaane, ma nahakuma rabbukuma, haɗa haɗiraani on joomon, an hadihi sajara, e ñaamde kiiɗo lekki, illa so wonaa, an takuna, nde laatoɗon so ñaami lekki hi, malakayni, on ngontan malaykaaji ɗiɗi, aw takuna, walla laatoɗon, minal khalidina, koye saasooɓe maana jeeɗon. Kanko Ibliisa, o soksokini e ɓernde Aadama, ɓernde Hawwa, o wi paamee de, Allah haɗiraani on ñaamde kiiɗo lekki, so wonaa Allah ne anndi, so ñaami lekki hi, on ngontan malaykaaji, te Allah yiɗaa ngonton malaykaaji, walla so ñaami lekki hi, hay so ngontaani malaykaaji, on caasiri aljanna he, hay so Allah yiɗi yaltinde on e aljanna he waawaa. O wi ndaani kanko Ibliisa. Te aan aɗa wiya ya yaltu e aljanna. A ñaamataa lekki mbaasa yaltude. Ko woni hawni. Wa qasamahuma, kadi maana o wondani ɓe kanko maana Iblis. O wondi kadi o watti heen. O wondiri Allah. O wi innani no min, inni no min lakuma wonande on. La minan nasihin. Min de wallahi, ko mi laaɓanɗo on reedu. Sa yi mi haalni on ɗum ɗo, min ko laaɓanɗo on reedu. Sa yi Allah haɗi on ñaamde lekki hi, Allah yiɗaa ngonton malaykaaji. So ñaami lekki on ngontan malaykaaji. Walla so ngontaani malaykaaji, caason kam e aljanna he. Hay so Allah yiɗi yaltinde on waawaa. E wallahi ko kaalmi ko ko goonga. Ko mi laaɓanɗo on reedu de. So tawi oɗon njiɗi moƴƴere kay, ñaame lekki he. Wa dallahuma, o tindini ɓe. Allah yo tindini Adama e Hawwa. Bi gururin, maana e koomte. Dallahuma bi gururin. Way kono hannde zamaanu no wayni. Neɗɗo ari ma ko bileejo, maana ko peno, weldu ma ɗemngal, addu 100 000, wattan ma million, walla million ŋaaji 5, o wone wonde kadi o yantini heen. O hollu ma maana wulisaaji, kebbinaaɗi maana kaŋŋe, walla kebbinaaɗi kaalis, to fof maana o penaani. Jogiiɗo wolis kay keewɗo kaalis. On kay jaraani ken ɗanno. Alaa kiitaali ki? Wolis keewɗo kiitaali. Falamma zaqa sajara, nden ɓe meeɗe maana lekki he, ɓe ñaame lekki he, badal lahuma, feeñani ɓe, sawatuhuma, awraaji maɓɓe, koye maana mettooji maɓɓe. Nden ɓe ñaame lekki he tan, yawon sa cumci maɓɓe maana dogi ɓe, kanko maana Adama e Hawwa. On fof yi awra goɗɗo on. Wa dafiqa e on saha, maana ɓe mbangi aljanna, walla wa dafiqa ɓe naarani. Yakhsifani, aɓe ƴetta, ɓe ɗum lifi leɗɗe aljanna, aɓe ɗakka e awraaji he. Alayhima e dow maɓɓe, min waraqil janna, e ɓe ɗum lifi maana leɗɗe aljanna. Wa nadahuma e on saha Allah noddi ɓe. Wa nadahuma noddi ɓe. Rabbuhuma joomiiɓe. Allah wiyani ɓe, alam anhakuma, mbela mi haɗaano on, an tilkuma sajara, e ñaamde maana kiiɗo lekki. Wa aqul lakuma, mbela mi wiyanaano on, inna seyɗana, seyɗaane, lakuma wonande on, aduwwun ko gaño, mubinun peññinɗo maana gaño. Nden Allah wi ndani, qala ɓe mbi kanko Adama e Hawwa ɓe mbi, rabbana joomi amen, zalamna anfusana, minen de min tooñi koye amen, wa in lam taghfir lana, lana, sa yafaaki min an Allah, wa tarhamna, jurmiɗa min, lanakunanna, ma min laato, minal khasirin, ko e pertuɓe maɗa min jeeya. On sa gaala Allah wi, ihbitu, hay sinno mboɗo yaafo on kam, jalte aljanna he. Haɓi anndini Iblis wonde hay so ñaami lekki he, ɗon kadi yaltinɗo e aljanna he. Ihbitu minha, jalte aljanna he. Ihbitu, jalte, an Adama e Hawwa, ba'dukum, yoga e mon, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, maana wañata, wonata maana ko añondirɓe, sabu on ñaami lekki maana ngañgu. Wa lakum, ne woodani on, fil ardi, e leydi he, mustaqarrun, ñiiɓirgal, wa mata'un, dakmitorgal, ila hinin, fewde saha timmugol maana laaji mon. Qaala, on sa Allah wi, fiha, e leydi he, tahyawna, heen nguuroɗon, wa fiha tamutuna, ko heen maayoton, maana ngubbeɗon, wa minha tukhrajuna, ko heen kadi njaltinɗon, tawi maana ummital maana yonti. Ya bani Adama, e hima ɓi Adama, qad anzalna alaykum, min jippini dow mon, libasan, maana hono comci, yuwari, maana ɗini cuura, sawatikum, maana awraaji mon, walla mettooji mon, wa risan, kadi maana comci goɗɗi, maana ɗini ñaantore, kono libasa taqwa, comci maana kulol Allah, zalika, ayno ɗum, khayrun, de maana ɓuri moƴƴude. E comci maana cuurorteeɗi, walla comci ñaantorteeɗi, fof de maana ɓoornaade wutte kulol Allah, maana ɓuri ɗum moƴƴude. Tawa noon sa ñaantiima, e sa waɗi maana tekke, fof de Allah ndaarata ɗum, Allah ndaarata tan maana kulol ngol. Kulol gongol e ɓernde ma, ɗum woni maana ko Allah ndaarata. Wadde mbaadi ko noon, wa libasa taqwa, maana ɓoornaade kulol Allah, zalika, ene ɗum, khayrun, maana ɓuri moƴƴude. Zalika, e ko jangtaɗo o, min ayatillahi, ɗum ɗo de maana jeeya koye kawisaaji Allah, maana e hattan Allah, la'allahum, mbele jo, yazakkaruna, ɓe mbaacoro maana oɗo Qur'aana. Ya bani Adama, e mon ɓiɓɓe Adama, la yaftinannakum seyɗanu, ndento ɗe won seyɗaane, maana finninde on, maana majjina on, e ga maana diine moɗon, kama akhraja abawaykum, wano no yaltini maana jinnaaɗo mon, maana Adama, minal jannati, maana e aljanna. Yanzi'u, maana omo itta, anhuma, ga maɓɓe, libasahuma, ɓoornanteeɗi maɓɓe. Liyuriyahuma, mbela hawa holla ɓe, sawatihima, mettooji maɓɓe, walla mbiya awraaji maɓɓe. Innahu, ayno seyɗaane, yarakum, yiya on, huwa, na kanko, wa qabiluhu, maana kunuuji makko, maana kanko Ibliisa, kanko e kunuuji makko, maana aɓe njiya on, kala ɗo mbaawɗon wonde. Min haysu, ummoraade nokku, la tarawnahum, on njiyata ɓe, maana onon yimɓe. Waade hono noon ndentoɗen. Gaño ma ma kaɓata. Gaño ma ene yiima, aan yiyata mo. Sa renta e on gaño, on jogori maana folde ma. Inna, no minen, ja'alna shayatina, min mbaɗi maana seyɗineeji, awliya, maana ko ɓe heedooɓe, lilladina, wonande ɓeen, la yu'minuna, ɓe ngoonɗinaani Allah. Ko min mbaɗi seyɗineeji ɗi, maana ko ɓe wallooɓe, wonande kala neɗɗo mo jaɓaani Allah. Ida fa'alu, so ɓeen ngolli, fahisatan, maana bonande, koyno maana haa jooni, ɓeen mbaɗi maana sirku billahi, walla ngoofi Allah. Qaalu, ɓeen mbiya, wajadna alayha aba'ana. Minen de min tawi ɗeɗo golle, jinnaaɓe amen no ngolla maana ɗeɗo golle, min ñemtini jinnaaɓe amen. Wallahu amarana biha. Ɓe mbiya ko Allah yamiri min, min ngollu maana ɗeɗo golle. Allah yaqul wi, inna Allah, no Allah, la ya'muru, Allah de yamirta, bil fahsha'i, maana e bonande. Allah yamirta maana bonande. Ataquluna, yeti oɗon mbiya, ala Allah, no Allah, ma la ta'lamun, kon ngannda. Qul wi amara rabbi, joomum o yamiri, bil qisti, maana ko nunɗal. Allah de maana yamirta ko moƴƴere, yamirta maana ko nunɗal. Wa aqimu wujuhakum, Allah maana yamiri on, ko yo ñiimnu maana jeese mon. Inda kulli masjidin, kala nde njiɗɗon maana juulde, maana njuule, maana mbaɗon tiiɗe mon maana e leydi, maana cujjanon maana Allah, wad'uhu, ndewe Allah, walla nodde Allah, mukhlisina lahu diina, to onon laɓɓinani Allah maana noddaandu, ndewe Allah, laɓɓinon Allah to bannge dewal. Kama bada'akum, hono no Allah fuɗɗiri on, on ngonaano hay huunde, ta'uduna, kono on dewali no Allah ruttirta on, caggal nde maayɗon, Allah rutto on maana wurtina on e nguurndam maana kesam, fariqan maana fedde mon, hada, ɓe ndi maana peewi, ngoonɗi to oɗo Qur'aana, wa fariqan fedde wonde nde, haqqa alayhimu dalala, ɓe ndi maana jojje dow maɓɓe, maana hono majjere, sabu innahum, ayno kamɓe, ittakhadhu shayatina, ɓe jogiriima seyɗineeji awliya heedooɓe, min dunillahi, ga Allah. Wa yahsibuna annahum muhtaduna, te ɓe sikki kamɓe ɓe yimɓe, ɓe ngoni maana ko e laawol peewal, te ɓe ngonaani e laawol peewal. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة، خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. يا بني آدم, e mon ɓiɓɓe maana Adama, خذوا, nannge, زينتكم, maana cuɗaari mon, walla maana nannge kene suura awraaji mon, عند كل مسجد, kala nde paaɗon maana e juulde, maana cuure maana awraaji mon. وكلوا, ñaame, واشربوا, maana njare kala ko njiɗɗon, kono ولا تسرفوا, woto ɓurtine, إنه, ko woni, walla إنه, no Allah, لا يحب المسرفين, Allah de yiɗaa maana ɓurtin. Ñaame haa kaaron, mbaason ɓurtinde. Njaron haa ɗomɗiton, mbaason maana ɓurtinde. Walla de maana yiɗaa maana ɓurtinooɓe. Allah e قل, wiiɓe. Allah e قل, wiiɓe. من حرم, hol karminɗo, زينة الله التي, cuɗaari ndi maana ndi ngannduɗaa. زينة الله, cuɗaari Allah, التي, no ndin, أخرج لعباده, ɗo yaltini maana jeyaa makko, hol karminɗo ɗum. والطيبات, maana e geɗe maana belɗe, من الرزق, e bannge maana arsugue, hol karminɗo nden huunde e dow maana jeyaa makko. Allah e قل, wi, هي, ayno ɗum de, للذين آمنوا, ene woodani maana jeyaaɓe Allah, gomɗinɓe Allah, في الحياة الدنيا, e ɗam ɗo maana nguurndam aduna, ko Allah yaltinan jeyaa makko e bannge maana comci, e bannge ñaamdu, e bannge ñaamduuji, kala kene sudore, e bannge maana koltu, walla kala kene ñaame, ene dagani maana ɓeen juulɓe e ɗam ɗo maana nguurndam aduna, خالصة يوم القيامة, ene heeraniiɓe janngo to يوم القيامة. To bannge ñaamdu, maana yardu, maana cuɗaari, ɗum heerani maana janngo يوم القيامة, ko juulɓe maana gomɗinɓe Allah, sabu so ɓe naati aljanna, ma ɓe keɓ toon ñaantaade comci maana aljanna, ɓe keɓa toon ñameeje maana aljanna, wadde خالصة, ne heeraniiɓe يوم القيامة, ñalawma darngal. Allah wi, كذلك, hono ndaari, نفصل الآيات, amin laɓɓina maana aayeeje, لقوم, wonande yimɓe, يعلمون, maana teskittooɓe. قل, wi, يا محمد صلى الله عليه وسلم, إنما حرم, harmini, ربي, e joomam, الفواحش, wi joomam o de maana harmini, الفواحش, maana o bakkuruuji, maana mawɗi, maana e tohoosi, ما ظهر منها, ko feeñi heen, وما بطن, e ko suuɗi, ko de maana Allah ne harmini, والإثم, kadi maana e bakkaar, والبغي, e bewde e dow yimɓe, بغير الحق, ko aldaa maana e goonga, وأن تشركوا بالله, e ndentinton maana Allah, ما لم ينزل به سلطانا, e ndentinton maana Allah ko Allah jippinaani e dow mum maana hujja, wonde maana yo rewe. وأن تقولوا, no mbiyaton, على الله, e Allah, ما لا تعلمون, maana ko nganndaa. بالتحريم, ummoraade e harminde, ما لم يحرم, ko Allah maana harminaani. Allah de harminaani ɗum maana juulɓe ñaantoraade e kala maana ñaantule, wayno maana comci maana jooɗi, ko nanndi heen, walla ñaamde ñaamduuji belɗi maana moƴƴi, ɗum noon Allah harminaani ɗum maana e dow maana juulɓe. Ene woodani juulɓe ñaantaade e oɗo aduna, ɓe ñaama ñameeje moƴƴe, kadi to aljanna, ko kamɓe tan maana heerori. O wiya Allah haɗi on, ɓe ndenndinton Allah maana e goɗɗum, ɓe mbiyaton kadi maana e Allah, maana kon nganndaa, e harminde maana ko dagi, walla dagnude maana ko Allah harmini. ولكل أمة أجل, o wi kala maana hono leñol, ene jogii maana hono dumunna, kala leñol maana gargol, ene jogii maana lajal, maana ngol maana lajana, so lajal ngal maana timmi, e on sahaa maana leñol ngol ne yaha, maana ngol halke, walla e maaya haa laaɓa cer. فإذا جاء أجلهم, so tawi laji ɗe maana ngari, لا يستأخرون ساعة, nemnataa he ko foti e maana heure, te ولا يستقدمون, Allah ardittaako lajal ngal ko foti e maana heure, hay sinno ɓe ngulli kala maana bonande, Allah ardittaako maana ngal lajal. يا بني آدم, e he mon ɓiɓɓe Aadama, إما يأتينكم رسل, so tawi maana nelaaɓe ngare e mon, منكم, ummoriiɓe mon, إما يأتينكم, so tawi are e mon, رسل, maana nelaaɓe, منكم, ummiiɓe e mon, يقصون عليكم, ene qissoo e dow mon, آياتي, aayaaji amin Allah. فمن اتقى, kala e mon maana dentiiɗo maana sirku, وأصلح, o golli maana o golli golle moƴƴe, فلا خوف عليهم, ɓen de maana kulol alaa e maɓɓe, ولا هم, wonaani kamɓe, Yahzanuna, ɓe cuno. Walladina ɓen kadabu, mana fennuɓe, bi ayatina, ayaji amen, wastakbaru, ɓe mawnikini, anha, ga gonɗinde haala Allah. Ulaika no ɓen, ashabun neri, ɓen de ngoni yimɓe mana jeyngol. Ko hum na kamɓe fiha e jeyngol, khaliduna, ko ɓe sasoɓe. Faman azlamu mimman iftari ala Allahi kadiban aw kadhaba bi ayatihi, ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitabi, hatta idha ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, qalu ayna ma kuntum tad'una min dunillahi, qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Walladina ɓen, kadabu, mana fennuɓe, bi ayatina, ayaji amen, wastakbaru, ɓe mawnikini, anha, e ga mana ayaji ɗe, ulaika no ɓen ashabun neri, ɓe ngoni yimɓe jeyngol, hum kamɓe fiha e jeyngol, khalidun, ko ɓe sasoɓe. Faman azlamu, ala fof ɓurɗo mana tooñde, mimman iftari, ummoraade on fefindiiɗo, ala Allahi, dow Allah, kadiban, mana penaale, biiɗo Allah ne jogii denɗiɗiiɗo, walla Allah ne jogii mana ɓiɗɗo, ala ko ɓuri on tooñde mana hoore mum, aw kazzaba bi ayatihi, walla o fenni ayaji Allah, ulaika no ɓen, yanaluhum, ene fawi mana heɓde ɓe, nasibuhum, geɗal maɓɓe, minal kitabi, ɓe mbindanano, e bannge mana arsuki, e lawhul mahfuz, e bannge laƴe maɓɓe, ko ma Allah timminan. O yedduɓe Allah ɓe, o yahatta hay sinno ɓe jeddi Allah, ɓe penni ayaji Allah, kono ko Allah ñawannooɓe, no ɓe keɓa to bannge nguurdam, ma Allah hokku ɓe haa timma, ko Allah ñawannooɓe to bannge arsukaaji, ma Allah hokku ɓe mana haa timma. Hay sinno ɓe jaɓaani Allah, ko Allah ñawnooɓe ɓe keɓe oɗo aduna, ma Allah hokku ɓe ɗum mana haa timma. O yahatta idha ja'atuhum, haa ara e maɓɓe, rusuluna, nelaaɓe amen, malaika ɗi ngara e maɓɓe, sahaa ne laƴi ɗe mana timmi. Yatawaffatuhum. Yatawaffawnahum. E on saha malaikaaji tawa mana pittaali ɗi. Qaalu, e on saha malaikaaji mbiya, ayna ma kuntum tad'una min dunillahi. Onon kam holko ndewannoɗon mana e ga Allah? Qaalu, ɓe mbiya, dallu anna, minen te ɗum majjiri min. Ko min noddanno ga Allah ko, ɗum majjiri min. Wa shahidu, Allah ɓe seediima, ala anfusihim, e dow mana koye maɓɓe, e saanga maayde. Annahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatiima, kafirina, ko ɓe yeddunooɓe Allah. Qaala, on saha Allah wi'ana ɓe to ñalawma darnga, udkhulu, naare, fi umamin, e nder mana leƴƴi, qad khalat, mana guliiɗi, min qablikum, ko adii on, minal jinni, mana e jinneeji, wal insi, mana yimɓe, fin nari, e jeyngol. Naare, naatton e leƴƴi mana ɓennunooɗi, yimɓe e jinneeji, naaton mana jeynge. Yimɓe adinooɓe yeddunooɓe annabaaɓe, e jinneeji mana gadinooɗi, yeddunooɓe mana annabaaɓe, naate e maɓɓe, mana e ngeeɗo jeynge. Kullama dakhalat ummatun, kala nde leñol mana naatna e nder jeynge, la'anat, ene huɗa, ene huɗa ukhtaha, leñol mana gongol ngol, walla ukhtaha, leñol ngol ngannduɗaa majjinino ɗum, e ga diine, ɓe ngona e hudde ɓeen. Kala naatnaaɗo mana jeynge, wonana koye hudde mana majjinno ɗum, mana haa golli, mana golle moƴƴaani. Hatta idha daraku fiha jami'a, haa kamɓe fof ɓe naatda e nder jeynge he. E on saha qalat ukhrahum li ulahum, e on saha kamɓe mana rewnooɓe, ɓe mbiya rewnooɓe, kamɓe wonnooɓe caggal ɓe, ɓe mbiya wonnooɓe yeeso ɓe. Ɗum woni kamɓe mana rewnooɓe, ɓe mbiya rewnooɓe ɓe, Rabbana, joomi amen, haula'i adalluna, haula'i no ɓeeɗo de, adalluna, woni majjinnooɓe min e ga laawol peewal. Fa atihim, hokku ɓe aan Allah, azaban, leepte, di'fan, mana cowanɗe, minan nari, mana jeygol. Ya aan Allah, sowan ɓeeɗo leepte, taw minen dew ɓeeɗo majjinnoo min e ga laawol peewal. E on saha qaala, Allah jaabo, Allah wiya, li kullin, kala gooto e mon e maɓɓe, li kullin, kala gooto e mon. On mana e majjinnooɓe on ɓe fof, di'fun, mana ene woodani on, mana sowaneede to bannge mana leepte. Walakin, ko woni, la ta'lamuna, ɓe nganndaa ɗum, kamɓe yeddooɓe Allah. Sinno ɓe ngannduno ɗum, ɓe ngonɗinno ɗum, ma ɓe ndentonono mana majjere nde. Wa qalat ulahum li ukhrahum. E on saha kamɓe mana rewnooɓe, ɓe mbiya rewnooɓe, fama kana lakum. Wa qalat ulahum, kamɓe mana mawɓe ɓe mbiyana, li ukhrahum, wonnooɓe caggal ɓe, kamɓe mawɓe rewnooɓe, ɓe mbiyana rewnooɓe, fama kana lakum, minen de, fama kana lakum, waadanaani on, alayna, e dow amen, min fadlin, mana e ɓural, minen de alaa ko min ɓurno he e dow mooɗon e bannge mana leepte, enen fof mana poti mana hannde e leepte. E on saha Allah wiyana ɓe, fa zuqul azaba, meeɗe maana lepte jeynge, bima kuntum, sababu ko laati ɗon, taksibuna, oɗon gollanno e golleeji maana bonɗi. Inna alladhina, ayno ɓeen, kazzabu, maana fennu, bi ayatina, ayaaji amen, wastakbaru, ɓe mawnikini, anha, e ga gonɗinde haala Allah, la tufattahu lahum, kamɓe de maana ɓe uddirantae, abwabu samai, dammuɗe maana asman, ɓe tewi maana ɓe maayi, ruhuuji ɗi maana ene nawe, woni dammuɗe maana asman, uddiranta ruhuuji ɗi. Te malaikaaji ƴetti ruhuuji ɗi, ngari haa e damal asman, tawa ɓe tawata damal asman ne uddi, e on saha ɓe mbiya eɓe nduttu ɗin ruhuuji, ɓe paatira ɗum ko les maana sijjin. E on saha ruhuuji maana paatire e jeynge maana sijjin. Allah wi, wala yadkhuluna aljanna, ɓe naata maana aljanna, hatta yalija aljamalu, haa naata ngelooba, fi sammil khiyadi, e wuddere maana mesala. Ti ngelooba ene waawi naatde wuddere maana mesala. E on saha mo jaɓaani Allah, ene waawi naatde aljanna. So tawi ɗum waawa wonde, wadde mo jaɓaani Allah, waawa naatde jeynge. Bannge men kam enen to bannge aduna, e bannge ko njiiɗen e ko ngannduɗen. Eɗen nganndi ko ngelooba waawa naatde wuddere mesala. Kam enen nganndi ɗum. Kala nde ngelooba naate wuddere mesala, tawa koye film. Film yiyaani. Ay, film ma ɗum Allah. Wonde ko mawni no feewi. O wi, wala yadkhuluna aljanna, ɓe naata maana aljanna kam yedduɓe Allah, hatta yalija aljamalu, so wonaa nde naati ngelooba, fi sammil khiyadi, e wuddere maana mesalal. Allah wi, wa kadhalika, onon ndaani, najzil mujrimina, noon min njoɓirta maana kala yedduɓe Allah. Lahum, ne woodani ɓe, min jahannama, jeynge jahannama, mihadun, maana mbettaaru, wa min fawqihim, ene dow maɓɓe, ghawasin, ombooɗe maana jeyngol. Wa kadhalika, onon ndaani, najzi zalimina, noon de min njoɓirta kala maana yedduɓe Allah. Walladhina, ɓeen, amanu, gonɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli maana golle moƴƴe. Wala nukallifu, oye golluɓe maana gonɗinɓe Allah, golli maana golle moƴƴe, ɓeen de kañumen ene payi naatneede maana aljanna. Ay ulaika, no ɓeen, ashabul janna, ɓeen ngoni yimɓe aljanna, hum, no kamɓe, fiha, e aljanna he, khaliduna, ko ɓe sasooɓe. Wa naza'na, min ngitta, ma fi sudurihim, ko ene maana becce maɓɓe, min ghillin, ngañgu, tajri, ene doga, min tahtihim, les maɓɓe, al anharu, maana caali. Wa qalu, ɓe mbiya, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, yettoode ngoodani Allah, fewnude min e gollude maana golle moƴƴe, ay mbayi naatde maana aljanna. Wa ma kunna, min laatanooyi, linahtadiya, maana hamin peewa ɗee ɗoo golle, lawla an hadana Allah, sinno wonaa Allah fewnu min, min mbaawa fewnude gollude ɗee ɗoo golle. Allah wi, la nukallifu, min ndeftaani, nafsan, fittaandu, illa wus'aha, so wonaa fodde maana kattan mayru. Kano haala wiyetee ko jumlatul mu'tarad, ko jumla maana pariiɗo. So a ƴeewi haala kan men kiyaadu, ay walladhina amanu wa amilu salihat, ɓeen gonɗinɓe Allah, golli maana golleeji moƴƴi, a faami. Ay mbiyata ko ulaika ashabul janna. So a gasi nduttuɗaa kano haala, wiyetee ko jumlatul mu'tarad, ko haala pariika. La nukallifu, min ndeftaani fittaandu. La nukallifu, min ndeftaani nafsan, maana fittaandu, illa wus'aha, wonaa fodde maana kattan mayru, e bannge maana golleeji. Hay gooto min fawaani dow mum yo gollu maana ko waawa. O wi, laqad ja'at, wallahi ko goonga maana addi, rusulu rabbina, nelaaɓe maana joomi amen. Ɓeen de maana ɓe ngaddi, bil haqqi, maana e goonga. Wa nudu, aɓe nodde kamɓe yimɓe maana aljanna. Ɓe mbiya, an tilkumul janna, oɗo aljanna de, uristumuha, mo ndontina ɗon, bima kuntum, sabu ko laatin ɗon, ta'maluna, onon golla. So njii on naatnaama oɗo aljanna, sabu golle moƴƴe gollon ɗon, maana to aduna to, ɗum tagi naatno ɗon aljanna. Wa naadi, ene nodde ashabul janna, walla wa naadi, ene nodda ashabul janna, yimɓe aljanna, ashabun neeri, ɓe nodda yimɓe jeeynge, kamɓe yimɓe aljanna, ɓe nodda yimɓe jeeynge, ɓe mbiyana ɓeen, rabbana, joomi amen. Ɓe mbiyan yimɓe aljanna, an qad wajadna, an ko woni qad ko goonga. Qad ko goonga, wajadna, minen de min tawi, ma wa'adana rabbuna haqqan, ko joomi amen fodanno min e bannge baraaji, min tawi de maana ko ɗum goonga. Fa hal wajadtum, yari onon ne on tawi, Ma wa'ada rabbukum haqqan, ko joomon fodannoo ne bannge leewte, mbele won tawi ɗum haqqan, maana ko ɗum goonga. Qaalu, yimɓe jeeynge ɓe mbiya, na'am, aha. Ko goonga kay, minen koye amin, min tawi ko Allah wi noon, jeeynge ɗum woodi won. Min tawi maana ko ɗum goonga. Qaalu na'am. Aa, ko noon kay. Ɓe keɓi hankadi ko wiyetee aynul yaqiin. Walla haqqul yaqiini, ko ɗum maana ɓe keɓi. On noon ganndal woodi heen, ko ilmul yaqiini, e aynul yaqiini, e haqqul yaqiini. Haqqul yaqiini noon, ko foorde maana aynul yaqiini, ko foorde ilmul yaqiini. Ilmul yaqiini ko njannguɗaa e binndi, a yiiraani gite ma, ɗum woni ko wiyetee ilmul yaqiini. Aynul yaqiini ko njannguɗaa, njiiruɗaa gite ma, ɗum woni ko wiyetee aynul yaqiini. Haqqul yaqiini noon, a janngii ɗum, a yii ɗum kadi a naati heen. Ɗum ɓuri timmude. Ɗum woni qaalu na'am. Ɓe mbi, aha kay, min tawi ko Allah wiino ko, ko ɗum goonga. Fa azzana, on saha nodda, mu'azzin, maana noddo, baynahum, maana hakkunde maɓɓe. E on saha on wiya, an ko woni la'natullahi, kuddi Allah maana woni, ala zaalimiina, maana e dow tooñooɓe. Allaziina, ɓeen, yasudduuna, ɓe ne palo yimɓe, an sabilillahi, e ga maana diine Allah, wa yabghuunaha, aɓe ɗaɓɓa heen, iwajan, maana oonje, maana yimɓe, e ga maana diine. Wa hum, no kamɓe, bil aakhirati, to laakhara. Wa hum, no kamɓe, bil aakhirati, maana e laakhara, kaafiruuna, ko yedduɓe. Wa baynahuma, ene hakkunde maɓɓe, kamɓe yimɓe aljanna, yimɓe jeeynge, o ene hakkunde maɓɓe hijaabun, maana heedo. Heedo ene hakkunde maɓɓe, maana ko wayno ɓale, maana Laaraaf, ene lombi hakkunde maɓɓe. Wa alal aaraafi, e tulde wiyeteende Laaraaf, ene hono rijaalun, worɓe. Ya'rifuuna, aɗa anndira, kullan, kala gooto e yimɓe aljanna walla yimɓe jeeynge, aɗa anndira ɗum. Bi siimaahum, maana e maale mumen. Hay sinno hoy oɗo aduna, so a yii gonɗo e neema tan, aɗa heewi anndude, so a yii gonɗo e caɗeele, on kadi aɗa heewi maana anndude. Kono noon yimɓe jeeynge, yimɓe aljanna. Ɗo tan e aduna. A yii gonɗo e neema a heɓtini, a yii gonɗo e caɗeele a heɓtini. Alaa ko haali kanko fota e aljanna, kanko fota e maana jeeynge. Naatnaaɗo jeeynge kam, on alaa faayoore. O wi kala gooto e maɓɓe, maana aɗa heɓtinira ɗum, bi siimaahum, e maale mumen, juulɓe jeese ɗe ndanwat maana tal. Comme no gonɗo maana e neema, maana yeeso makko ene heewi maana jalbude. Gonɗo toon maana e ɓuuɓol, gonɗo ñaamo teewu en, maana gertooɗe en, ene yara ko ɓuuɓi ko nanndi heen. On so a yii mo yeeso makko ene heewi jalbude. Kono gonɗo e caɗeele, jahoowo e waalo yaha jeeri, e ko nanndi heen geɗe, on so a yii yeeso makko ene heewi waɗde maana ñorɓolli, maana e ko nanndi heen. Koyɗe mbaɗa picc. Koyɗe mbaɗa picc. Koyɗe mbaɗa picc. Ya, ko noon de, koyɗe mbaɗa picc. Wa naadaw, ene nodda, ashaabul janna. E on saha kamɓe yimɓe maana Laaraaf, ɓe nodda yimɓe aljanna, ɓe mbiyan yimɓe aljanna ɓe, an salaamun aleykum. Onon de on malaama. On naati aljanna. Onon de on kawri heen. O wi lam yadkhuluha, kamɓe maana yimɓe Laaraaf, ɓe naataani maana aljanna. Kono wa hum yatma'uuna, kamɓe de aɓe ɗamini. Aɓe ɗamini naatoyde aljanna. Ɗamini yaafeede kam. Ɓe salle d'attente. Ɓe ngoni naafigeeji. Naafigeeɓe. Laara, laara. Mbiɗo to ɓe ngoni naafigeeji. Naafigeeji, eyi. Walla juulɓe ni, gollannooɓe golle moƴƴe bonɗe. Eyi. Lam yadkhuluha, ɓe naataani maana aljanna, kono wa hum, no kamɓe, yatma'uuna, ɓe ɗamini naatoyde maana aljanna. E on noon gonɗo e Laaraaf, maana ɓooyi juuɗe fof o naatoyat maana aljanna. Tawi bonɗi ɗi maana ngasi. E on saha ma Allah naatnu maana aljanna. Kamɓe yimɓe wonɓe e Laaraaf, wa iza surifat absaruhum, ɓe tawi maana ndaarɗe maɓɓe, maana pirlitiima, tilqaa ashaabin naari. So ɓe ndaari bannge yimɓe jeeynge to keedi to, qaalu, ɓe mbiya kamɓe yimɓe Laaraaf, rabbana, joomi amen, la taj'alna, wata wattu min, ma'al qawmi zaalimiina, wondude e yimɓe maana tooñooɓe. So ɓe ndaari bannge jeeynge, ɓe njii yimɓe jeeynge, ene cumi e jeyngol, maana ene leepte. Ɓe mbiya, min ñaagi ma an Allah, wata wattu min maana ɓeeɗo yimɓe, maana tooñooɓe. Wa naada, ene nodda ashaabul aaraaf, yimɓe maana Laaraaf, ɓe nodda maana hono yimɓe rijaalan, maana worɓe, maana wonɓe e nder jeyngol. Ɓe njiya ɓeen ɓe keɓtini ɗumen e on sahaa ɓe nodda ɓe. Ay ya'rifuna, hoɓe nganndina ɓeen, bi simahum, e maaleeji mumen. Qaalu, ɓe mbiyana ɓeen, ma aghna ankum, onon kam mbela duuñtaani ga mon, jam'ukum, maana denndingol mon to bannge jawɗeele. Onon de to aduna toon, ngonnoɗon maana kon milliardaire en. Kon milliardaire en ngonnoɗon maana to aduna, oɗon njoginoo jawɗeele, oɗon njoginoo maana laamuuji. Mbela jawɗeele mon aduna ɗe, hay huunde nanndaani on ɗee ɗoo leepte maana jeeynge. Mbela laamu mon ngu, hay huunde haɗanaani on maana ɗee ɗoo leepte. Wa ma kuntum, ko laatinɗon, tastakbiruna, oɗon mawnikino e ga maana jaɓde maana goonga. Mbela ɗum ɗoon hay huunde alaa ko danndi on e ɗee ɗoo leepte maana jeyngol. A haa'ulaa'i, ayno ɓee ɗoo juulɓe, alladina ɓeen, aqsamtum, oɗon ngoondanno, oɗon mbiya, la yanaluhumullahu bi rahma, ɓee ɗoo de maana keɓataa yurmeende Allah. Oɗon ngoondanno, oɗon mbiya, so tawi yurmeende Allah ene woodi, aljanna ene woodi, so tawi on keɓaani, wonaa ɓee ɗoo keɓata. Oɗon mbiyanno noon maana juulɓe, maana looɓe, te ɓe mbiyanno noon, ɓe mbiyanno ɗon noon ɓe, ɓeen de hannde mbiyanaama, udkhulul janna, ɓeen mbiyanaama naate aljanna. La khawfun alaykum, kulol alaa e mon, wala antum, wonaani onon, tahzanuna, oɗon cunoo. Onon de maana, on ngone maana caɗeele. So ɓe ngayni haaldude e yimɓe maana aljanna, wa naada, nodda ashaabun neeri, yimɓe jeyngol ɓe nodda kañumen ashaabul janna, yimɓe jeynge ɓe nodda maana yimɓe aljanna. Ɓe mbiyana yimɓe aljanna ɓe, an afiidu alayna minal maa'i, tinne dokke min ndiyam seeɗa min njara. Dokke min ndiyam seeɗa min njara. Aw mimma razaqakumullahu, walla ko Allah hokki on bannge ñaamdu aljanna. Tinne dokke min heen seeɗa min ñaama, sabu maana min tampi. E on sahaa so ɓe mbiɗa ni, kamɓe yimɓe jeynge, qaalu, yimɓe aljanna ɓe mbiya, inna Allah, no Allah, harramahuma, Allah de maana harmini maana ndiyam aljanna e ñaamdu aljanna. Allah harmini ɗum alal kafirina, e dow maana yeddannooɓe. Min mbaawa hokkude on, min cuusa maana hokkude on. Alladina ɓeen, ittakhadhu, maana jogiiɓe, diinahum, maana diina mumen, lahwan, maana belaare, wa la'iban, fijindaare, wa gharrathumul hayatud dunya, fowtiiɓe maana nguurndam maana aduna. Al yawma, hannde, nansahum, hamin fay yejjitde on hono e jeynge he, min ɗacci on maana e jeynge he, min njejjita on e nder jeynge he. Kama nasu, hono ɗaccirɗon, liqaa yawmihim haadha, gollande ñalawma mon oo ɗoo ni. Wa ma kanu bi ayatina yajhaduna. Wa ma kanu, e ko ɓe laatino, bi ayatina, ayaaji amen, yajhaduna, maana aɓe njedda. Wa laqad ji'nahum, wallahi ko goonga min ngaddanii ɓe, kamɓe maana yimɓe maana yeddooɓe, bi kitabin, e Qur'aana, fassalnahu, min laɓɓini maana Qur'aana o, min kaali heen habaruuji maana leƴƴi maana ɓennooɗi, min kaali heen fodoore, min kaali heen sappoore, ala ilmin, e dow maana ganndal. Hudan, Qur'aana o peewal, wa rahmatan, ko yurmeende, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, gooŋɗinɓe Allah. Hal yanzuruna, o wi on cabbaaki, illa ta'wilahu, so wonaa wattande maana faami leepte. Yawma ya'ti, ñande ari, ta'wiluhu, maana wattande maana a faami leepte. Ɗum woni yawmal qiyama. Yaqulu alladhina, ene wiya ɓeen maana, nasuhu, maana accunooɓe, maana gollande maana ñalawma darnga, min qablu, maana ko adii. Aɓe mbiya on ñalawma, qad ja'at, wallahi ko goonga addi, qad ja'at addi, rusulu rabbina, nelaaɓe joomi amen, bil haqqi, maana e goonga. Jooni noon, fa hal lana, yahi en woodani min, min shufa'a, maana e tefooɓe, fa yashfa'u lana, ɓe na tefani min, aw nuraddu, walla min ndutte feewde aduna, fa na'mal, min golla, ghayra alladhi kunna na'mal, ko jiiɗa e golle ɗe min gollannoo ɗe. Ɓe mbiya ndaa ni, kamɓe maana yimɓe yeddunooɓe. E on sahaa so ɓe kaali kaa ɗoo haala, Allah jaabo, Allah wiya, qad khasiru, maana perti, anfusahum, kamɓe de perti maana koye maɓɓe. Ɓe ngonaa rutteteeɓe feewde maana e aduna, te ɓe ngalaa tefooɓe. Maana ɓe ne tefana ɓe, haa Allah yaafoo ɓe. Wa dalla anhum, wirniima ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatinoo, yaftaruna, maana e fefino. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Inna rabbakum, ayni joomon, Allah no Allah. Inna rabbakum, ayna joomon. Allahu, maana ko Allah. Allah yino on, Allah khalaqa samawati wal arda. Tagɗo maana asmuji jeeɗiɗi. Tagi maana leyɗeele maana jeeɗiɗi. Fi sittati ayyamin. E nder maana fodde maana balɗe jeegom. Nder fodde maana balɗe maana jeegom. Allah tagi heen maana leyɗeele jeeɗiɗi. E asmuji maana jeeɗiɗi. Summa stawa. Ɗum so faandiri kanko Allah. Alal arsi, dow maana arsi makko. Faandirgol maana ngol o haaji. Ngol maana o haandi kanko Allah. Yughsil layla nahara. Allah addi maana jamma. Hippir ɗum maana ñalawma. Yatlubuhu, e kala heen maana geɗel. Ena ɗaɓɓa maana gongel ngel. Hasithan maana e yaccaare. Jamma ena ɗaɓɓa maana ñalawma e yaccaare. Ko noon ñalawma ena ɗaɓɓa maana jamma e yaccaare. Kala heen ko yonti arde maana arat. Wa samsu maana e naange. Kanko en tagɗo maana naange. Wal qamara e lewru. Wan nujumu maana e koode. Musakhkharatin. Ko geɗe maana eltaare. Bi amrihi, e yamiroore maana Allah. Alaa ko noon. Lahul khalqu, ene woodani Allah maana tagoore. Ene woodani Allah denndaangal maana tagoore. Wal amru, e denndaangal maana yamiroore. Ko maana ko Allah woodani. Alamul asbah e alamul arwah. Ko ɗe maana ko Allah jeyi. Alaa lahul khalqu, woni alamul asbah. Winndere maana a faami. Hono maana tagoore. Alamul arwah, woni winndere to bannge ruuhuuji. Ko maana ko Allah jeyi. Tabarakallahu. Maana towi Allah. Rabbul alamina, jeyɗo maana binde. Ud'u, nodde, rabbakum, joomon. Tadarruan, maana e lorlikinaare. Tadarruan, e lorlikinaare. Wa khufyatan, maana e suuɗde maana duwawuuji mon. Innahu, no Allah, la yuhibbul mu'tadin. Allah de maana yiɗa sattinooɓe maana duwawuuji, ñaagorooɓe Allah. Ene luuka maana daaɗe dow. Alaa, Allah yiɗira noon, so tawi oɗon ñaago Allah, ñaagoɗe Allah e suuɗde maana duwawuuji mon. Ɗum tagi duwawu maana cuuɗaaɗo ene ɓuri heewde baraaji e duwawu peññinaaɗo fodde laabi 70. Noon waɗi. Wala tufsidu fil ardi, woto bonne maana leydi ndi, waɗde heen maana sirku walla goofi, ba'da islahiha, caggal nde Allah moƴƴini leydi ndi, neli heen annabaaɓe, woto bonne he leydi ndi, e waɗde heen maana goofi. Kono zamaanu hannde o ni, Allah ne addi seeɗanɓe heewɓe ene mbaajo. Kono ceerno arata waajo, so gasni waajaade, janngo naalanke ara, maana bonno ceerno o waajino o alaa o ceerno, ɗo sa waran wano. Walla ceerno ene ngala leegal ne waajo, naalanke ene ngala leegal ne fija. Ceerno kala ɗo jooni duwaw, duwaw suudu ndu ɓuri heewde baraaji. Allah ɓuri waawde yawde jaabeede. Koreeji men ɗi ga noon wonaa noon mbayi. Holɓen? Ko wayno nokkuuji teerɗi, nokkuuji julɓe o nanndi heen. So tawi feññinaani duwaa tan, nder ka duwaaki. Ah, waɗi. Kono min jiɗi ko nande darnde. Olo, olo. Ko min jiɗi darngal guurngal tan, gu, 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 gu. Hay so won heen njaari hay bannge ñaagude Allah. Tawi ɓe winnani ɓe ñaagude Allah, sa hokki, so tawi daha mawlani, mbiyata ka golle. Yo mawlu yo. So ɓe mawli, ha mawlu. Ɓernde men ɓurata hiɓnaade kam, ma mawna tan, walla ɓooli ma ɗum ɗo. Ko majjere tan jibini. Min ko majjere tan waɗi. Aleykum salam. Wa aleykum salam.